jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehlaɓe duniral jamma bela yo Allah yurmo musidɗo men Jallis yafo ɗum koye dendagal mayɓe julɓe en garti ha hande e dartol fulɓe ngol gonnoɗen e dow mum tawi koye deftere professeur Abuubakri Muusaa LAM nde o inniri fulɓe gila heeli e yoyo ha furtoro caggal nde gummiɗen feccere adanire nde joni narten koye feccere ɗiɗi ɓiire heeli e yoyo wonno ko misira dalillaji jogaɗi noon koye ɗum paɗen sohla jaɓen so tawi joni en gari e udditirka en gari ha ɗo e jiilaw iwdi fulɓe so en berlima guiri caggal mayn taw wonko fuɗɗi jibtade e jiiɓoye iwdi fulɓe ɗum ko fulɓe e koye mumen balli en hen e dartol ngol ɓe ɗacci woni sifa heeli e yoyo gendi mabɓe haade mabɓe sarade nder Afrique so en mbaddi ko dartal ngol addani en ko e gueɗe goɗɗe ɗe dobinoɗen e witto tawaten koɗo yaaha arta foof heeli e yoyo woddani misira hanki mbiyen ni wattini wonde koye leydi pinal misira naaɓe hanki ɗum dalillaji mum ina gooti haade men faade e majji mbiyen tan dalillaji e maale pawdirɗe ko hen gonga heewi yaltude kala ɗo luural ala ina hasi tawata ko gonga woni ɗon so tawi no cikkirnoɗen heeli e yoyo somino koye misira hanki alay saago waɗa maale pawdirɗe kolliroji ɗum joni noon tawen e dalillaji comɗi ɗen maale goo garen seeɗa e gueɗe pinal haade men nadde rokkude dalillaji wonko poɗɗen laɓɓinde taw heeli e yoyo hol e jamanuji jeeno e nder jimol jeɗɗo dewal kelle caɓanɗe jeetati ha caɓanɗe jeenayyi e nayyi fawade e windande yeru sillande heeli e yoyo hawridina koye jamanu annabi Souleymane bun Dawda gurnoɗo duuɓi 990 e 931 hadi annabi Isa wiya ko jinneji Souleymani mahi heeli e yoyo mbiyen tan eko witto holliri gueɗe fulɓe kecci Souleymani kono ɗo fotani yejjitede wonde nde bolwol fulɓe ngol sikka feeñi ha ƴelliti nde woni nangue hoore pinal misira hanki duuɓi 1550 e 1937 yahuɗen ina kewno e liggantinoɓe e mandiji misira wayno pigol tuufeje sinkugol ɗabriji e juulirɗe ko nandi hen ina gasa tawa ko ɗen golle dartol ngol artiri e jamanu annabi Souleymane ko wayi noon hawnaki saabu ɗum teskama e daari goɗɗi ɗi gona fulɓe tan en jii dow wonde jiidigal hakkude fulɓe e yahuɗen fotani hawde yimɓe saabu tawtodirɓe e nokku goto so wiyama jillotiri ko hunde wawde wonde joni noon eɗen mbawi faade e dalillaji jogaɗi ɗi mbiyen tan ɗin dalillaji gona seeɗa te ɗi nawori fannuji kewɗi joni garen e aadaji e nder ɓeydanɗe deftere makko jeɗɗo dewal mawɗo Amadou Hampate Ba ina addani en aada fulɓe fatuɓe e duwuji saltigueji e ñamtugal rewɓe ko ni haala makko lelori fowade e pindi ɓoydi
seltigeeji ene nduwortono ndayi taaniraaɓe e fergooji ɓoyɗi itti aawɗeele mumen misira. Rewɓe heli e yooyo ina mbaɗatno e daande gurti piindi ndayri sinkiri cukkule mumen kadi ndin piindi. Nde ɗo taƴre ina hollira no ɓuri laawrude wonde heli e yooyo wonno koye nder misira hanki. Waɗi noon ko pinal misira ina gonɗinno wonde piindi ndayi ina soomi sirru mawɗo. nde tagore fuɗɗoto nde ko piindi ndayri adi suppitade e ndiyam wonti naange riwti niɓɓere ha bata. Rewɓe misiranaɓe koye mumen mbaɗanno kono rewɓe heli e yooyo ni. Gabriji nata kewɗe ina kollira rewɓe ina urno piindi ndayri walla ina mbaɗa ɗum cakka e dande walla firlol e hoore. So heli e yooyo wonano e misira abnotonoka no ardi jeɗɗo dewal ni awɗele ndayri taniraɓe ummoro misira tawa kadi itti ɗum toon ko fergoji ɓoyɗi. ɗum ɗo tan ina yonanno e hollirde wonde heli e yooyo soomino koye nder leydi misira hanki gila dalillaji goɗɗi gadda. kono noon ɗin dalillaji garoji e toɓɓe paaɗe arde ina jogii fayida no feewi sabu ɗi ɓeydata ko tiittinde miijo men. ƴeewen holi kanji joni ngaren e kotki e nder darol jeɗɗo dawal e fawade windande pulaar nde yeru silla yuɓɓini nde kotki ina sifoy tigi ina sifa tigi. heli e yooyo ko gure ɗiɗi ɓurnode mawnude e nder leydi ndi. ni pula ko wonno ley yooyo weltoyi e ley heli gure mawɗe cella 16 temedere. galleji timmuɗi fulɓe jogino galle fo mo jiiɗa ɓuri yotte hande capanɗe 9. ɗum noon fotani hawde hay goto saabu wiya ko jinneji Souleymani liggi heli e yooyo liggey mo hono mo mala. golle majji yooyo famɗani golle leydi helo du hono noon kelle capanɗe 9 Amadou Hampate Ba e ɓeydande mum 15 ɓiire ɗo darol ngol siforo heli e yooyo holliri kawis mum e wiyeede fulɓe konno koye gure tappamaji e galleji cinkari ha joni. waɗi noon ko hay goto ɓuranimo andude fulɓe te o andirani ɗumen hodde e gure e galleji joɗɗi. ko ɗum waɗi o werli namdal batgal fayida no feewi ɓiren tajre nde o wi beele foti nanguede wonde fulɓe e hanki mumen ɓoyɗo sanne gandino e leydi gondi gurdam goɗɗam ceerɗam no feewi e gurdam mabɓe e goru hoɗoru ɗam ɓe ɓuri andirede ɗam. ɗum ina saɗi ko hakkille jaɓirta ɗum noon tan e ɗum feeñi e haala mawɗo pullo. kono ɗum fof e waade noon jaabol namdal ngal ko eeyi en jii dow nde garɗen e miijo ale anglais wonde pulaar wona ɗemngal jor jokke te ko ɗemngal timmungal ngal konnguɗi mum timmi. so tawi ko noon alay sago jaɓe wonde fulɓe meeɗi hodde leydi ndi gure mawɗe e ndi galleji cinkaɗi. ndin leydi noon wawi wonde tan ko misira hanki e fawade dalillaji fuɗɗiɗen rokkude ɗi e goɗɗi paaɗi arde maadi ɓakkere walla tuufeje tawa ko mbandi cuuɗi kewɗi fuɗɗima misira gila duuɓi 4,000 hade annabi Isa te ndin maadi fuɗɗori ko worgo leydi ndi nokku ɗo laamorde cuuɗi laamu gadane ɗi cincanoɗo. nde wonno misiranaɓe hanki ina gonɗinno wonde caggal mayde gurdam goɗɗam ɗam ala happu ina woodi ɓe ɓurno toppitade ko koɗorɗe mayɓe eɓe ganduno gaska mogga te ha joni kan gaska ina asane mayɓe e nder Fuutatoro hay sinno noon Islam yamiri ko gaska pocca ɓollal.
ngasta pecca ɓollal ɓoltalla. ɗum hollirta ko duumugol aada mo fulɓe joginoo gila naataani diine islam temo diine ronki ittude mumen. lamɓe cuuɗi laamu nayɓiiru e joyoɓiiru ina nganndira gabriiji maaraaɗi kaaƴe ɓurɗi darjirde hannde pyramide. misiranaaɓe innirannooɗi ko mar. firngol konngol ko woto e konnguɗi pulaar woni mar woni moftude hisna. e wiide professeur Mbay Guèye jolfuɓe ina jawforo genaale mari. eɗen nganndi kadi eɓe innira yanaande bammel ɗo pulaar innirta cahe bammule. Seek Anta JOOٻ ina sikki te ko enen makko gondi e on sikki wonde konngol bammel ngol yalti koye konngol misiranaaɓe hanki paamer woni inde timmude pyramide e ɗemngal maɓɓe. so tawi ko noon ina yooɗi tawa konngol pulaar bammule woni cehe yalti kañumne koye paamer. ɗeɗo geɗe cippinooje misira hanki wona e fulɓe e jolfuɓe tan kaaɗi sabu eɗi jiihe seereraaɓe ɓe gabriiji mumen nanndi eɗi misiranaaɓe hanki e fannuuji keewɗi. so moƴƴo mayino e nder won e seereraaɓe ngaska mbaakano woyndude affaire hen haa luggiɗa yañire nder leeso fontaango werte heen maayɗo lelne e dow leeso he tarne jooɓaari mum e gollorɗe mum ebo suudu mum tipte fawe dow añeere he leydi joowe hen haa waɗa jommulel nanda e pyramide. e nder ɗum won yaaɓe ni haa inniri wone gabriiji seereraaɓe les pyramides séréer to leydi maali maadi nganndirandi hannde le tombeau de Askia. woni gabriiji Askia ina nandi no feewi e genaale toga togi pyramide à degré ɗe misira hanki. ene foti sikkinede ɗo wonde Askiaji ko lamɓe songa en ɓen wiɓe kañumen e koye mumen ɓeri ko misira hanki. ndeke noon nanguen wona fulɓe tan leƴƴi ɓaleeji kewɗi ene jiiɗi misiranaɓe hanki. ɗum ɗeɓata ko gonɗinde miijooji ɗi jiiɗen dow ɗi seeɗa. biyoji wonde ɗin leƴƴi fof ɗo fi koye pinal misir hanki. won annduɓe tubakoɓe salinoɓe haa yori jiidigal hakkunde misiranaɓe hanki e leƴƴi ɓaleeji kono hannde ɗum laataki. joni ngaren e gaynaka. haa joni eko daarol ngol addi wala e mayri foo mo wooda hunde hufnaɗo cefe ɗiɗi miskino on ɓe jurmotono mbi ɗum saddi. kelle capanɗe joyi e jeetati capanɗe jeegom. ɗum firti ko heeli e yoya ko leydi gaynaka wonno jawdi ina hewno sabu joom cefe ɗiɗi fof nanguirteno ko basɗo. nden haa joni e oɗo sifa ina hawriti eko misiranaɓe hanki ngannduno e fawade nata gabriiji ina laaɓi kam misiranaɓe hanki ina joguino jawdi darindi. heewi nataɓe e maɓɓe ina ƴewto jawdi mumen nayi beyi mbaali haa e ndiwri. gooto e maɓɓe ina limtenteno 834 ngaari 220 nagge 260 mbabba 3,225 mbeewa e 934 mbaalu. oɗo kam ko galo tigi wonno so en belama boom mbiyen jardo. mawɗo leydi ndi e hoore mum jojo fof yahanno honoyde jawdi hoddiɓe misira hanki ha tengti noon e heednoɓe worgo
hirnaange rewɓe nde o yahno fof ko ujunnaaje allahndu o heewno artirde te ɗum wontiino no aada ni e fariiji misira woni diwanuuji capanɗe jeenayi e ɗiɗi misira ɗi innirtinooɗi inɗe nayi haa teeŋti noon eɗi rewa leydi ndi to ngaynaaka ɓurno welde sabu durngol beemgol inde nagge ko wootere e pulaar e ɗemngal misira hanki en njii dow seeɗa wonde ka e ba jettooɗe fulɓe yaaruɓe ngaynaaka nayi walla ngaynaaka baali pirata ko ngaari e mbaalu e ɗemngal misira hanki fari narmer gooto hadiiɓe laamaade misira ina farnortono noddireede kawar ɗemngal leydi ndi woni kawori sabu ko ngaari turiindi ina hawa natal makko hollirta inde kosam nde ko wootere e ɗemɗe ɗiɗi ɗe fof hesuumu woɗɗondiraani e kosam bindol ngol ina hollirɗo wonde misiranaaɓe nanngirnoo kosam kono ndiyam ni fulɓe ne ko noon nanngirnoo kosam sabu e sikke maɓɓe kosam ko ndiyam ngadiɗam ko heen ni geno tagi windere nde hayno aynirtenoo ko gootum e nata yanaande gorko gooto biyetenooɗo ippi gurnooɗo e jamanu suudu laamu 19 1310 ina holliraa gaynaako e bey mum e natal hollirta ko gaynaako o ina wakki longdu ina wutta liital walla coorumbal longdu ndu ina sendi ko wayno hudusuru ni gongal ngal hollirta ko gaynaako o ina feƴƴana bey kippuɗi ko catal memra leydi ɗeɗo nate ina mbaɗi fayida no feewi sabu ɗe kollirta ko ngaynaaka e nder misira hanki seerano e ngaynaaka fulɓe hannde o wayno longdu jambere hudusuru feƴƴere kadi ganndaɗe haa jooni so heli e yooyo wonano e nder misira hanki geɗe ngaynaaka mbaytani nandude hakkunde fulɓe e misiranaaɓe hanki may dutto e geɗe ngaynaaka noon e toɓɓere ɗiɗi aroore less jooni ngaren e ndema heli e yooyo wonno ko leydi ndema sabu ndi wonno koye waalo waɗi to leydi waalo ndi waalo waali wala foo ko ñakki jawdi e ñamri ngesa bogooji loyɗe mbambaari paali mawɗi dende belɗe e ñebbe ŋaari ŋaarondirooje ngabboyi cuuɗi kelle nogas jeeɗiɗi nogas jeere capanɗe jeeɗiɗi e tati capanɗe jeeɗiɗi e jeenayi capanɗe jeeɗiɗi e joyi ɗone kadi so wiyaama ndi wonno koye leydi misira hanke yeddinaaki waɗi noon ko nate kolliri geɗe ngaynaaka ko noonne kadi no kolliri geɗe ndema misiranaaɓe hanki ina korsinno ndema haa eno ɓe miijortono aljanna ndema jeyno koye himmeeji yimɓe aljanna heewi e nata maɓɓe ɗo neɗɗo hollira ina rema ina soña walla ina lappa coñal mum ko noonne kadi yiirere gacculi ina tiri dimle fawaaɗe bamɗi ndeke noon fotaani hawde hay gooto so wiyaama konnguɗi ina kawriti hakkunde pulaar e ɗemngal misira hanki ko faati e ndema jatti e pulaar firti ko ɗo neɗɗo jogii tiindi ɓawinde wonde gadiiɗo honnaade nokku lewo ɗum haa watta remaade e ɗemngal misiranaaɓe hanki
jat waade janngin haralleeɓe ɗemngal ngal hannde ko laamu fawingu e sarɗiiji kalɗen dow seeɗa ɗi ko ɗin laamuuji capanɗe 4 ndenduno darni laamu misira hanki e gardugol laamɗo gooro hedde hitaande 3,400 hade annabi Isa ina laaɓi no jat windira e bindol misiranaaɓe hanki koɗo neɗɗo hoodni lewi sinci heen gure haa ko wonno ladde wonti wuro woni ɗo yimɓe nguurata konngol ngol waɗi ko alkule 3 alkulal gadanal ngal ko leydi ciisaandi ina waɗa jawre won annduɓe sikkunooɓe ko ɗum gaawi ɗo ndiyam yinirteeɗam foti rewde kono ngoon miijo geɗe baaɗi noon keddiiɗe e pinal dogon en jeddi ɗum ɗen geɗe kolliri ko alkulal ngal joforo ko lowe ceendaaɗe ganndinooje ngesa ngariiɓe remeede tawa baan ngesa remi ɗum ko neɗɗo ngariiɗo yiitude ndema woni Osiris to misiranaaɓe hanki e lebe to dogo en alkulal ɗiɗimal ngal ko likitaaji laabi walla mbiyen ɗo ɗi mbaddi gallaaɗi burgal e nder wuro ko ngal ɗo alkulal windirteno inde wuro e ɗemngal misira hanki woni niwt alkulal tataɓal ngal joforo ko mbuuɗu e ɗemngal misiranaaɓe hanki ngal alaa fayida kewɗe ko jiɗɗen haalde ɗo ko ɗeɗo alkule 3 dokki jat alkule ɗiɗi ɗe ngariɗen sifaade ɗe gonɗini e miijo misiranaaɓe hanki wonde jatti koɗo neɗɗo ari honnaade gese sinci heen gure ɗum bindol ngol ina laɓini ɗum ɗiɗo miijooji kawriɗɗi ngoni gooti e geɗal joginongal fayida mawɗo e gurdam yimɓe hanki woni ndema mbaawi yaltinde tan koye mbaawi yaltude tan koye koddiigu njuurngu e nokku gooto hakkunde misiranaaɓe e fulɓe adiiɓe ndeke noon eɗi gonɗina kadi wonde heli e yooyo koye nder leydi misira hanki wonno haa jooni to baŋnge konnguɗi paatuɗi e ndema remen ɓetirgal leydi ndemeteendi remniit nokku demateeɗo ngesa ina ɓadii konnguɗi pulaar remnu leemnu remnata no bindi ɗi leeluri ni ina laaɓi misiranaaɓe hanki leemanno gese mumen ɗum junngo naango e mbindin majji ngo ina holliri ɗum sabu so neɗɗo ina diroo huunde ko noon waɗata junngo mum mbiyen ndeke remen ko ɓetirgal pawingal e dira ko ɗum waɗi en miijaade konnguɗi pulaar remmu walla leemmu caggal ra e la ina lomtondira alaa ko hawni ɗum remnu ko nokku mo ngannduɗaa jaajeendi mum ina wona ngesa leemnu ko ngannduɗaa jaajeendi mum ina leemni woni famɗaari haa ɓurti so tawii ko noon konngol reminit ngol e ngol yaadi e konngol pulaar remnata woni nokku ɗo neɗɗo liggoro mbele ma won ko dañi konngol mer ina woodi ngol firtata e pulaar e misiranaaɓe hanki ko jalo walla tongu jinndaangu ɗone so neɗɗo wagliri alkulal ma e raaɗe tan yanata koye konngol pulaar rem ngol bagliggol noon ina jogii dalilu ndeke sabu ngol yandinta en koye ko jalo jale misiranaaɓe rem fulɓe
tawen hen wonde ɗemɗiyankoɓe ndiwtani ko way noon. so en tongi ɗum ɗo fof mbiyen jatti, remru, remnu, lemnu, remnata, rem, ɗiɗo konngudi fof ina kawriti e konngudi ɗemngal misiranaɓe hanki patuɗe ndema. no mbiɗen dow seeɗa ni ko koddigo foti ɗum jibinde te ɗum firtata ko fulɓe ina ngannduno ndema no feewi. weltindade ndema hettotoɓe ko caggal pusgo heli e yooyo, kono nde ɓe jooɗi ɓe ñiiɓe leydi waalo fof ndema hettat geɗal joginoo nde ɓe ngoni heli e yooyo nde. haala juɓɓingol wono kelle 133. ngala jalo yo guhi pucci jabbiri leydi. firtani fulɓe ngandano jalo ala, firti koye ngurdam maɓɓe fulɓe ɓuri fannorade ko lawakagal saabu heewi ɗo ɓe liɓi laamuji e ɗo ɓe darni laamuji. eyyi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe, maaro ko ɗo katten añana wonde so Allah jaaɓi jokken kadi e dalillaji ɗi professeur Abuubakri Muusaa LAM haalata jiidigal wonde hakkude fulɓe e misirnaɓe hanki hollidde ko toon ɓe gimmi. ɗum noon Allah jarama on jarama.